To gootel ɓuri joomum ñawat, to gootel manki du joomum ñawat. Allah subhanahu wa taala o waɗi ɗum e leeɓi ɓinngel Aadama, leeɓi 124,000. Ɗum woni leeɓi ɓinngel Aadama fof ko woni e nder terɗe mum. Allah subhanahu wa taala o waɗi bempeƴƴe maayo 124,000. No foti yidde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Muhammadun sallam. Allah subhanahu wa taala waɗi e ɗaɗi enndu 124,000. Jibinaaɗo fuu ɗaɗol mum muynata. To on 100 ɓiɗɗo gorko, kono jiidi yumma e baaba, homo fuu ɗaɗol mum. Kawruɗo heen e lobbol fuu, ma aduna o fuu annda o joomum woni lobbo, sabu toon Allah fuɗɗata jinngi hakkunde ɓiɓɓe worɓe. A tawan gooto rondi kabila mum fuu, walla gooto kañum ana reena kabila mum fuu, walla gooto ana moƴƴina kabila mum fuu. Ɓii pullo gonduɗo e jinnge Allah e nulaaɗo muɗum, heɗo Birama. Birama mo Samburu Hammadi e Ali Hammadi e Baay Hammadi, Sori Hammadi, Hamedi Hammadi. Jakoro koddaajo jaɓi miñeede sali ɓureede. Tan Bukari Baraay heɗo. Tan Hammadi heɗo. Tan Sekere Baraay heɗo. Kono jaɓi miñeede sali ɓureede. Alsilaame Allah keɗe. Min jottodike baŋŋe goɗɗo, min puɗɗondiri. Ko neɗɗo tawi wonata. A yiyaali jooni mi haalniima ɓure ɗe Allah tagani annabiijo, sallallahu alaihi wa sallam, Seydina Muhammadun sallam. Allah subhanahu wa taala o waɗani hoore makko inɗe 99, ɗe fuu ɗe Jalla Jalaaluhu. Wootere nde noddirɗa Allah fuu, ko ñaagiɗa Allah, Allah na jaɓa. Wuro ladde ɗo ngonɗa fuu, ko suyni e ko hulɓini fuu. O waɗani Muhammadu inɗe 201. O wi mo Muhammadu, Ahmadu, Hamidu, Mahmudun, Ahidun, Wahidun, Ma'in, Hasidun, Agibun, Ɗaha, Yasin, Ɗahirun, Muɗahirun, Ɗaybun, Seydu Rasulu, Nabi Rasulu Rahmatin, Ɗayimun, Jami'un, Muktafun, Muqafan, wa Rasulu Malahimi, wa Rasulu Rahmatin, Kamilun, Ikililun, Mudassirun, Muzambilun, Abdullahi, Habibullahi, Safiyullahi, Najiyullahi, Kalimullahi, Katimi Lambiyahi, Katimi Rusulin, Muy Munji Muzakkiru, Nasiru Munasiru, Nabiyu Rahmati, Nabiyu Tawbati, Harisun Alaikum Ma'lumun, Sayirun Musayidun, Masahudun, Basirun Mubasirun, Nazirun Muzirun, Nurun Sirajun, Misbahun Hudan Mahdiyun, Munir Midahim Madiun, Mujibun Mujabun, Hafiyun Afrun Waliyun, Haqqun Awinu Aminu Mamunun, Karimun Mukarramun, Makinu Matinu, Mubinu Mu'ammilun Wasulun, Zu Quwwatin, Zu Hurumatin, Zu Makanatin, Zu Izzin, Zu Fadilin, Muɗa Muɗin Adama Sirgin, Rahmatun Busre, Gausun, Qaisun, Qiyasun, Nimatullahi, Hadiyatullahi, Urwatul Wusqa, Siradullahi, Siradul Mustaqima, Zikrullahi, Saifullahi, Hizbullahi, Annajimu Sakibu, Mustafa, Mujtaba, Muntaka, Uminu Muktaru, Ajirun Jabbaru, Abu Kasum, Abu Dahiru, Abu Dayibu, Abu Ibrahima, Musaffahun Safiyu, Salihun Muslimun, Muhaiminu Sadiqun Sadiqun Sidqun, Sayyidul Mursalin, Imamil Muttaqin, Aidul Qurrul Muhajjilin, Khalilur Rahman, Barru Mubarru, Wajhu Nasimi Nasihun, Wakilu Mutawakkalun, Kafilun Safinun, Muqimu Sunnatun Muqaddasun, Ruhul Qudus, Ruhul Haqqi, Ruhul Usni, Kafun Muktafun, Baligu Muballigun, Safin Wasilu Mawsulun, Sabiqun Sa'un Hadin Madin, Muqaddamun Azizun, Fadilun Mufadalun, Fatihun Miftahun, Miftahur Rahmati, Miftahul Jannati, Allamul Imani, Allamul Yaqinu, Dalailul Khairati, Musailu Hasanati, Mugimul Asrati, Safin Zallati, Sahibul Safati, Sahibul Maqami, Sahibul Qadami, Makhsusu bil Izzi, Makhsusu bil Majdi, Makhsusu bil Sarfi, Sahibul Wasilati, Sahibul Saifi, Sahibul fadilati, sahibul hujjati, sahibul sultan, sahibul rida, sahibul darjati rafi'ati, sahibul taji, sahibul miqafiri, sahibul liwayi, sahibul miraji, sahibul adibi, sahibul buraqa, sahibul khatimi, sahibul alamati, sahibul burhana, sahibul bayani, fasihul lisani, mudahirul janani, raufur rahimu, husnul khayri, musailu silami sayyidil kawnini, ayni naimi, aynil qurbi, suwadullahi, suwadul khalqi, abirul umami, allamul huda, kasifil kurabi, rafi rutabi, izzul arbi, sahibul faraji, sallallahu alayhi wa sallam, ala sayyidina Muhammadin sallim. Ɗo e ngeɗu Allah, ngeɗu nulaaɗo Allah, ngeɗu moƴƴuɓe Allah, ngeɗu waliyaaɓe Allah, ngeɗu moƴƴuɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe joom barke en. Ana haani jewtireɗa ɗon Birama. On nokku mbowmi jokkirde e Sidi Modibo Kane, Sidi mo Allah sidaali. Hammadi dawi heɓi dawdooɓe, warti heɓi jowtooɓe, jooɗima heɓi batooɓe, cubalal yahooɓe, loongal jooɗiiɓe, ɗowdi naangaaɓe, naange jaangaaɓe, kaŋŋe waliyaaɓe, kaariyante mola kaɓeteeɗo kandiiɗo hoore mum e kaɗaaɗi Allah, kanko ɓe mi korsuɗo Kumba Afo koƴaaɗo annoora, kokkaaɗo jeyaaɗi, ɓornotooɗo gomnaaɗi, dokkitiroowo golooɗi, gollanoowo Laamɗo subhanahu wa taala, Hammadi joom goonga Allah, keloowo toorooji, townoowo diinaaji, ittanɗo min torla, Hammadum Binta Hammadu, Fatumata Hammadu, Amma Hammadu, Aaba Hammadu, Hammadu Muhammadu, Mammudu Hammadu, Kalili Hammadu, Daawuda Hammadu, Abdullahi Hammadu, tan Hammadu Aaba Abdullahi, Mamudu Aaba Abdullahi, Ibrahima Aaba Abdullahi, Bokar Aaba Abdullahi, Alkasum Aaba Abdullahi, Huseyni Aaba Abdullahi, Hasana Aaba Abdullahi, Usman Aaba Abdullahi, tan Seeku Aaba Abdullahi, jeetergal Hammadu Abdullahi Suwadu, Mamudu Abdullahi Suwadu, Ibrahima Abdullahi Suwadu, Daawuda Abdullahi Suwadu, Amadou Abdullahi Suwadu, Koddajo Abdullahi, Aljam Sire, Penda Sire, Dikko Sire, Sire Bun Malik, Abdul Samad, Yero Birama, Jana Fana. On Hammadi Abdullahi, ñande iwata Hamdallahi, kanko e Sambude Bubakari, ɓe kaaldi nden tabalew, tana fewni Hammadinkooɓe, Almaminkooɓe, Bogolinkooɓe. Ɓe ngonno ko hoore taballe. Gundo wongo he ɓe andidi ko Mamma Goɗɗo. Ɗo woni Hammadi Bidan, Usman Bidan, Mahel Bidan, Daɓɓel Bidan. On taballe, yende Sambude Bubakari wiyata Hammadi Abdullahi Suwadu dendi. O wi naam, o wi hande mi wofan Hamdallahi to Allah holli en subaka. Mi yaha mi haalna Seeku Amadou, min naatuɗo e diina makko. Kam minen wolarɓe, miɗo mboowi yewtere, miɗo mboowi kolli. Annda ɗum, sukaaɓe jokkolɓe ngoni amin. Nden ñalaande, yarataake, weltataake, fijataake, feewata. Diina, onon njeyi. Tura imma ɗum ɗo waawani ɗum, minen noon miɗo jiɗi wafude. O wi mo dendi Hammadi Abdullahi Suwadu, on wi mo naam. O wi mi wardi e 900 ndimaangu. Ɓe fof gorko kaɓaaɗo e nder mum fof. To 1000 gorko, omo waawa, gooto na waawa 1000 gorko. Hammadi Abdullahi Suwadu wi mo dendi, o wi mo naam, o wi mi ñaagete. Miɗo yiɗi, mbiɗa mbafa, sabu a gooto am. O wi Hammadi, on wi mo naam, o wi to mbuuɗu naange Allah nge fuɗɗi janngo, yettiima darnde gaawal, mi yoppan Hamdallah. Njiyane mi haalnan Seeku Amadou. Hammadi Abdullahi Suwadu wi mo min ngaɗiima o le'al Allah. Onon wolorɓe, njee mi waɗi on e le'al Allah. Ɗon e ɗon, ɓe immodi ɓe njaadi ndanki majlis Hamdallahi, 60 deende, 60 misiide, 60 jeere, ɗum wonno Hamdallahi. Ko sotteteno Hamdallahi jeereeje mum, tonnguɗe pucci, leppi, e tonnguɗe, e ceede, e gawri, ɗum sotteteno jeere Hamdallahi. Nde ñalaande, ceede ñaamete honno ñaamreten kaalisi hannde ni. Sidi, to dimo yehi fu, yaadan e tagu mum. To neɗɗo dawa suudu mum en, pucci ɗiɗi dawdata. Gooto o yo dambe, goɗɗo o hoko wiyete jikku.